رتل بصورة قاف في القرآن واقرأ قراءات من التبيان حبل متين مد من رب السماء فسما إلى الأعلى kewani men to conférence kewɗo wadde kala e saaha hikka noon o waɗata ko le 16 inchallah ɗon to ñori holto ko ɗum wadde ko fedde nasrullahi toon to marta waalo walla mbiyen toon to ñori kamɓe jogol ɗum wadde inchallah ɗon to wuuro men ñorimi ɗo henni en ñaguima bandiraɓe ɓe garta e keewal e peewal joni joni ma guiɗo pulaar adana men ko heddi ko on beltanama on ñaganama Allah moƴƴere assalamu aleykum warahmatullah bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe marɗo tv rewniɓe golleji mumen on calminama gongol ala ɗo yano artiɗe wonno e tawno aduna ko gooɓe jiile aduna ko yiilo bangol holko yilli ha arti e meɗen ko le 16 so Allah jaaɓi inchallahu taala 16 garowo ene hawra e lewru men juillet so Allah jaaɓi inchallahu taala ko kewanta en ko gammu fedde men Nasrullahi sallallahu alayhi wa sallam kam baɗɗum organisé toon to ñormi paaɗen toon to ñormi inchallah joni ma en jaadu hen Mouhamadoul Moukhtar yaadino ene hen so Allah jaaɓi inchallahu taala. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Caggal yettude Allah e julde annabi sallallahu alayhi wa sallam min calmini on min juurima min ñaguima duwaw min ñaguima yafuya konngol ngol no ummoɗo e dental Nasrullahi fof e neli meɗen yen ciftin gandanɗa hoore ma bandiraɓe ɓe no gaadirum ene wadde kala sakka hitande woni gandanɗa hoore ma ñalɗi men paaɗi ko ñalɗi ɗi no gandanɗa hoore ma ko conférence uji ɗi kewɗen wadde kala sakka hitande toon to wuuro meɗen ñormi hikka noon ene waɗa gandanɗa hoore ma sappo e jeeɗiɗi taski ene hawra gandanɗa hoore ma e lewru meɗen tubankore le 16 septembre 2022 lewru wiyetedu juillet inchallahu taala ñalawma o no ganduɗa hoore ma hawrata ko samedi yawranta en ɗum ko ceerno men ceerno biret Mamadou Ousmane Djiggo ɓurɗo andirede ceerno Amadou Sala ene wonde miñi men walla mbiya ene wonde ceerno men ceerno Amadou Tidiane Djiggo ɓurɗo andirede khalifa jinneji on ne ko hen jeeya inchallah bandiraɓe pop en nodda e keewal e peewal kala biyowo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah e nodda ganduɗa hoorema e nduɗo noddamu l'islam ñalawma o ganduɗa hoorema woni subaka ko waɗete ko silti qur'ana e jewte l'islam ene wonde duwuji fi ha en gottima so Allah jaaɓi on saaha mbaɗen conférence o ha ɗo ne futuro so gasi so Allah jaaɓi eɗen mbaɗa hen moldin nabi sallallahu alayhi wa sallam ha weeta toon to wuuro meɗen ñormi ɗo hikka noon mbiɗe ganduɗa hoore ma waɗata ko sappo e jeeɗiɗi Nasrullahi foof ganduɗa hoore ma e neli meɗen kadi en ciftin bandiraɓe ɗum noon haalanno ɗo ne ko Cheikh Mouhamadoul Moukhtar Djiggo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi sowa halayɓe idi bi fadlika sadi wa qurna bi qudumika liddiwani sili adimadi sowa halayɓe idi bi fadlika sadi seydika